harrado ɗum karduli yasi madina ɗon ɗon wato hande kon waɗi no julɓe be julɓe bo waɗi no masibo ha sara ha wuro madina daktinama balɗe tati yo daktinama ɗo wato hande konu nastigo dahi wato bakin balɗe tati wala ko waɗai no nane nde nden wato fakataba ilayya zaidu mnu argam se nonnoon zaidu windaniyam nde mi sunani ɗum masin zaidu mnu argam ɗum sahabojo o windaniyam o winani a sunake masin ngam julɓe mbarama er madina ko ɗuuɗima arakatul harra ɗo sunima masin kadi kanjum yiɗima yecce go o windani mo oɗo siftinirami nulaɗo allah o nanno annabijo ɗon no wato hande ɗon no do'ano am sarin ko en ta o suno am sarin ko en saydi yaton ɗo annabijo do'ani ɓe kanjum oɗo siftinirami o wi o nani nulaɗo allah ɗon no wiya allahumma fir lil ansari wa li abna il ansar mi nanno annabijo do'ani ɓe wato hoyno suno maɗa annabijo ɗo wiya allah yaafu ansarin ko en ɓe ɓiɓɓe maɓɓe fu ɓe ɓiɓɓe ansarin ko en wato ɗum tasliya o waɗanimo ɗum soltango moer suno annabijo do'annoɓe taw ota ɗum metta mo yo fillowo hadise ol abdullah ibnu fadli o seki ha riwaya man kadi o annabijo do'ani abna o abnahim funa annabijo do'ani tanira e maɓɓe funa fi abnai abnai l ansari funa fa sala anasan badu man kana indahu se goɗɗo feere ƴami anasi hala hadise ol man tawaɓe yaake majum ƴami anasi wato hala annabijo do'ani abnai abnai l ansar funa se anasi wi a huwa allazi yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam haza allazi awfa llahu lahu bi uzuni o wi ko nulaɗo allah ko nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wino wini o yembiri ɗum ɓe filu mudari ummadi bo ko nulaɗo allah wino ni kanjum ɗum allah seniɗo hebbinanimo nuppi mako wato ko yiɗi wigo ɗo ko annabijo wino ni kanjum o nani anasi wi ay o wi ay wato hande ni anasi jabiri nde o ƴami annabijo ɗo ani abnai abnai l ansarno o wiya ko nulaɗo allah wini kanjum allah seniɗo nanni on man haha llazi awfa llahu lahu bi uzni kanjum jawmirawo hebbinanimo noppi mako qala babu qawlihi taala yaquluna lain rajana ila lmadinati layukhrijanna alazu minha aladal alaya qala haddasana alhumaydi qala haddasana sufyan qala hafiznahu min amri bni dinar qala samitu jabira bna abdillahi radi allahu anhuma yaqul kunna fi ghazatin fakasa rajulu min almuhajirina rajula min alansar إلى آخر الحديث إمام البخاري ودي آية فهم عند سورة المنافقون جامع راوي نافقين دم بيات من كوتي مدينة والله تو إن كوتي مدينة بدون نركون تو إن كوتي مدينة والله أردو تدقو ريوان واتو ورتنا المدينة أردو تسكاب سيهو ما يديو ويأتي شيخ إمام البخاري رحمه الله وتوكتيني واتو أندر بسنة دماغو كانكو بخاري شيخ ماكو ha yotti sahabojo hadise o wiyete jabiru bnu abdillahi radiallahu anhuma jabiru wi min lattake er konu konu man gazwatul muraysi eɗo gondi ɓe annabijo se gorko muhajirin ko en luuri ɓe gorko ansarin ko en haɗo ɗo ɗum ɗabi'a waton no julɓe mbayi on ɓe fillirta hadise ol banni ɓe andi ɗum wayne on luuri ɓe wayne amma ɓe yona inde mako wato ɗo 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 goɗɗo to ɗo ha jangde ɗo neoro be noon e ko waɗi ɗum ayibe to ayiɓe waɗi ha goɗɗo lollingo ɗum ha julɗo ɗum woɗay wato ɓi adama muminijo lollinta ayiɓe mako ngam ɓe andi piiɗo oɗo man ɗo wayne on piyaɗo ɓe andi ɗum wayne amma e filliri gorko non noon ngam suddugo ɗum ayiɓe ni on yewtirte o wi wato gorko feere muhajirin ko en o fi gorko feere ansarin ko en ɓe wawayigo wayne ɓi wayne ɓe andi bo yo kadi ɗum ɗo non noon hani toni ayiɓe ɗo har goɗɗo goɗɗo tokkata wiya janja ɗum filla wayne waɗi ni wayne waɗi ni yo wato ni ononi ɗabi'aji julɓe gorko an muhajirin kejo o fi ansarin kejo bo wato andaɗo kadi nden nden ansarin kejo go ƴowniti wato ansarin ko en bandum en hayida ɗum o ƴowniri bano jahilin ko en mbaɗata o wiyata yalal ansar to ɓe mbi noon ɗo bana yidu e jingi tan o ɗaɓɓiti wato ɓe gara ɓe jinganamo wato o ɗaɓɓiti faabego yide nda wayne toyimo fiimo fiiɗe boɗe yaware muhajirin kejo go bo nde yi noon kaen bo ƴoni muhajirin ko en yalal muhajirin kanko bo ƴoni ya muhajirin ko en ɓe gida mo ɗum ƴonol jahiliya fa samma'aha llahu rasulahu sallallahu alayhi wa sallam allah nanni bi'olngol annabijo nde annabijo ɗon toon o nani bi'olngol o andi kongol rimata yaake dina walano ɗum waɗan no mayɓe nden annabijo nde nanigol se o ƴami ma haha ɗume ɗo fa qalu ɓe mbi kasa rajulun min almuhajirina rajulan min al ansar ɓe wi gorko muhajirin kejo on fi piiɗe yaware o fi ansarin kejo piiɗe her ɓawo piiɗe her ɓawo wato her dawɗe goɗɗo her ko towti
don o fi mo wiete kasa yo se annabijo wato ande kanju wadi o do yowni banni kanju wadi o bo yowni annabijo ya taba o ka nde fi do kanju wi fagala al ansari wa al ansar fagala al muhajiri wa al muhajirin kanju anani be yowni ti yowno lo atan gol anani o fagala annabiy sallallahu alayhi wa sallam da'uha fa innaha muntina annabijo wi acce dum acce yowno al jahiliya kanjum dum dum kaccu dum wato na dum sifa muminijo yodo ar jangugo hadith do wi adama ko nani fu andi taw tokkana nafsu mako jahiliya ka tokkan nafsu e no non to goddo tay bandum ko sobajo mudum do fiye wato yamata moy toyi nastano non do vallita mo do nan gi ko juldo islam kam wato ande toonya do kam balletedo wato toonyu do bo wallinde mudum a hada mo toonyande ni islam kam wato amma warangam on bandirawe non fu anasta abre amba tappa do ala do kanadum gi ko julbe kanjo annabi jo wi acce wato dum kaccu dum qala jabirun wa kanat al ansar hina qadima annabi sallallahu alayhi wa sallam aksar jabir wi ansarin ko na madina wakati annabi jo warano madina kambe buri dudugo haberni wal madina ngambe aka hobbe be ngari be dudaino den bawo don muhajirin ko en warbe man bo dudi kanjo wi summa kasura al muhajiruna ba'du do boko wolwani dum do ta dudugo yimbe esta yimbe be biya wato famdugo limgal be akam wato hande be tampinan dum kanjum bo dum goda herdina kanjum o wi wato summa kasural muhajirun hoti muhajirin ko en go wato dudo e bawdo abdullah ibn ubay kanko on nafiki jogo abdullah ibn ubay bi ko bodo wi abdullah sahabo jo salihi jo kay abdullah ibn ubay o nafiki jo do juula o do suuma o do wada kude islam fara ma o nafiki jo no dinai nde o mayi ngapalewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe kasnirimo ɗum pat ɗum nafatamo lahira wato ɓiyi ko tori annabijo hokkamo ngapalewol mum ha o hasniramo annabijo hokkimo tawama ha janaija man a annabijo tawaɗo ɓe iri on man amma o kalkuɗo wato nato o yiite holli en yo dina on nafata na andiyande man ka tilmi annabijo ɗo ha o ira ngapalewol mum on irdimo nde nden atende dina man wala o nafikijo ɗum nafayi abdullah ibn ubay o nde o nani se o wi awagat faalu o wi banni yela ka ɓe mbaɗi wato hoɓɓe meɗen goo muhajirin koen gartino ha men ɗo ñama jawle en goo ase ɓe mbaɗi wato nanema oɗo heɗita wayyo oɗon no waynoɓe wato ase ɓe mbaɗi wi mana ɓe waɗi usra dow meɗen wallahi la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adal yaake o wiya ɗo aya man jippayi aya jippiride de lafdu no o wiri man wato aya wardi de mana ka o wiman se o huni o wi wallahi to ni en kooti madina kam wato to en kooti madina ɓurɗo teddugo riwan wurtinan madina ɓurɗo lesgo ɓurɗo toskugo halaɓa ko man kalluka masin o nufi ɗo yimɓe madina on tedduɓe na ɗum nagam dina bo o nufri gam ɓe asli en kamɓe on ɓiɓɓe wuro yoɓe a bo ɗum hoɓɓe wato hande ɓe riweteɓe ɗo nder maɓɓe bo warɓe man dey annabijo sallallahu alayhi wa sallam faqala umaru ibn al-khattab radiyallahu anhu sey umaru go wiyata yaake mande umar nani wi annabijo accam mi mbaramo ɗo bo nedi ɗon no goɗɗo waɗirta hunde pat ase se anda se lesana ardiɗo umar dede yaake man ɗo fotino umma mbaramo amma wattake noon kanjum o wi annabijo duganam dani accam ya rasulallah adrib unuka hada al munafi accam mi soppa dande nafikijo o gam o nafikijo o wato ande mi mbaramo mi foftina julɓere majum no laaɗo allah wi kayi qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam da'ahu annabi jo wi accumo yo annabi jo yeccimo hikma ko accinimo bo na o accimo gam o julɗo ɓe malla bo jurum ɗum aa annabi jo wi la yatahaddasu nnasu anna muhammadan yaktulu ashaba annabi jo wi tata yimɓe gewta muhammadu ɗo mbara sahabu en muɗum gam yimɓe anda gaybu kamɓe ka koɓe giyata oɗo juula oɗo suuma oɗo tokki annabi jo oɗo waɗi ban julɗo ɗo kanjum on ɓe andi to ni a mbarimo banni ɗo kamɓe ka sey ɗum waɗana ɓe hunde wonde feere ɓe waɗa suu zani ha annabijo ɓe mbiya oɗo mbara sahabu hen maako alhamdulillah قال الطمع في الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والذي اذا اصابته مصيبه رضي وعرف انها من الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله قوله سورة التغابن والطلاق نسخة جفرة أدفت دو تغابن دو ولا طلاق نسخة جفرة سورة التغابن. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال القمة عن عبد الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه هو الذي إذا أصابته مصيبة رضي وعرف أنها من الله. وقال مجاهد أتغابن غبن أهل الجنة أهل النار إن ارتبتم إن لم تعلموا أتحيض أم لا تحيض فاللائي قعدن عن المحيض واللائي لم يحضن بعد فعدتهن ثلاثة أشهر. إمام البخاري ودي أثر والألقمة عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وتفسير آية ومن يؤمن بالله يهد قلبه وتفسير جامرة بأن نؤمن الله الله هندن برنمود ابن مسعود تفسير وبأن واتو عند الله التي دمومني جكم جامرة هندن برنمود وبي هو الذي إذا أصابته مصيبة وني أون مؤمني جتمسيب وفدهم تمسيب وفدهم ويردثوا ko andan bo masibo o Allah sene do hoddiri dum o andan dum her Allah dum iwi o hutorta. Mujahid wi at-taghabun ko wete mana taghabun ko ato yimbe aljanna nyamunda yimbe aljanna yamata yimbe yite asli taghabun ha soggu dum wadata her nyam go goddo er soggu wete ngamnu yo ko nufete taghabun do bo wato yo kala bi adama fuduma risi e didi sare ndende aljanna sare ndende yite to do tani Allah onata aljanna sare mako nde yite ferbe natande to ni ande kefero do tana Allah hufri wato nato yite sare munde aljanna mumini natande yo hawja go mumini si e ferbe wato gonanno de aljanna go wite nyamunda man kanju o vingamno ahlil jannati ala nar nyam ki yimbe aljanna yimbe yite hawjugo ci e mabbe inirtabtum kalima wal inirtabtum don der sura wal mando illam ta'lamu tun anda wato ar debbo wato ande ar eddarobe masalan eddarobe wato ande to on sheki hala war banga go hayla ma ko gam nayewu o wi atahidu la haydanna am la tahidu ko haylata do eddirale bitati فلاي روبه بن قانا جو نايوبه ان المحيد اتشتي هايلوغو ولاي روبه بن لم يحدنا بهايداي بفامدي بسيوا هايدوغو بعد تاون فعدتهن ادما بفو ثلاثه اشهر لبتتي دبو فمارو مثلا مسيوا هايدوغو مالبو دبو نايودو مصالح هايدوغو ادمو دم لبتتي atunane ma dum hayda on wato ande himirte hala eddano denden wato o kam o latti o yaisa o mauni o sali haydugo eddama ko lebbi tati o bo famal o siwa haydugo eddama ko lebbi tati. Suratu talaq surawol talaq surawol jomira wali ala shergal hermud mujata laft. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala mujahid wa bala amriha jaza amriha مجاهد تفسير كلمة والوبال أمرها أين برجاري فيما قال حدثنا يحيى ابن بكير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أخبره أنه طلق امرأته وهي حائض فذكر عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتغيث فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال ليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيض فتطهر فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها فتلك العدة كما أمر الله وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. حديث يحيى بن بكير شيخ إمام البخاري رحمه الله
tokkiti ha o yaari sahabojo hadise on Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kayum wato ande seeri no kore mudum Abdullah ibn Umar seeri debbo mum yaake o seera debbo man alhal debbo man be al'ada o haydudo se baba mako Umar ibn al-Khattab baba Abdullah go yecci annabi jo ndabi um Abdullah seeri kore mudum den debbo man bo dollo be lotgol nulado Allah tikkani dum nulado Allah sallallahu alayhi wa sallam o tikkani dum wato dum luti sunna no serdete kanju wadi o tikkani dum yo har sergal do um bo dum dina adama wato to monna mani sera non do nanon mi barata wato sergal dum yi adama dawri dan be nafsu mudum tawon to himi aqiba majum na yake wonti do wi'ata seri dum kam o lutan sunna no serdete yake serete do wakkati man don e non wakkati man wa'i to siri o seran do se o muya debbo mako to haidi senake den o badai dum bo wadai dum be yabre debbo loti wato lotgol mum timmi wato ande yiwa timmini wato den kanko bo badai dum o yabai dum kadi don o serata dum sergal gota ni woni sergal sunna on gonde o seri der hayda gonu lado Allah bernani dum tagayza fihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam annabi jo tiki alamajum se wiata wato o riyana debbo mako ma wato Umar yecca wato Abdullah ibn Umar riyana wato hoyta mo debbo jogita mo bo debbo ni ha wato hande o sena har hayla go to sene go wato fahin o muyana mo ni ha o lora o hayda fahin fain o lora o seno den to wangani mo bawo man wato o fasita o serando o serda mo der senwi kanju annabi jo fain badalahu an yutalliqa falyutalliqha qahira qabla an yamassaha o seramo wato do o seni do me maka bo bimana o haidi o timmini o yiwake gori ko badai mo yake den on gori ko to niande aniya seran mo seramo don don non sergal sunna den sergal gota nen annabi jo wi fatilka al-idda wa to duma ton maade wiete edda ka jawmirawo umri kama amarahu Allah ko jawmirawo umri dum yoto goddo faala e do luta umrore Allah do wada no wiidi bo fitina tawan dum yangitete do bo Allah wolwi dum ha suratu falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi ni Allah sini do ka umri do be serdete der senwe mo gori ko me mo wato mo badai kore mako her senwe man dum woni o sera mo sergal bo gota وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا جمع واتان دي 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 بورو بريدو بي كم ببوتو بسيراما إدام بي واتان دي مال لبوتو بغوري بماي فو إدى سي واتان دي مار بريدو واتو وام بي مار بريدو كم ببو أجلهن أجل إدام بي نو بندانيا to be ndayni wato edda timmi to dum edda wafatu edda maide on dum suddare ko dum sergal fu to dayni wato ande timmi o man ya tagillaa jawmira bi ko mo huli Allah Allah wada nan dum min amri yer fi mu dum yusran hoyende yo do dum edda wato ande robe marbe deedi wato ande debbo redu joto serama ko gori ko mai edda ma ko dum dayngo tan dum wiete kongol jumhu kanjum wiete raja to yidi yande man o dayni to yidi bo jodi ha lebbi jowe o danyayi wato o do reeni ni sey yande o dayni dum o wurtirta edda mako mudlagan to sa to lattake dum sergal to lattake dum wato dum suddare maide wa ulatul ahmal do o wi wahid wa mufrad man wiete zatu hamlin gamdo qala haddathana sa'd ibn hafsin qala haddathana shayban an yahya qala akhbarani abu salama qala jaa rajulun ila ibn abbas wa abu hurayra tajalisun inda فقال افتني في امرأة ولدت بعد زوجها بأربعين ليلة فقال ابن عباس آخر الأجلين قلت أنا وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن قال أبو هريرة أنا ما أمني أخي يعني أبا سلمة فأرسل ابن عباس غلامه كريبا إلى أم سلمة يسألها فقالت قتل زوج صبيئة الأسلمية وهي حبلى فوضعت بعد موته بأربعين ليلة فخطبت فأنكاها رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان ابو سنابل في من خطبها وقال سليمان بن حرب وابو النعمان حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن محمد قال كنت في حلقه فيها عبد الرحمن بن ابي ليلى وكان اصحابه يعظمونه الى اخر الحديث
hadise wol Saad ibn Hafsin ɗum Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah o tokkitini ha o yaari sahabojo hadise wol wato Abdullah ibn Abbas be Abu Huraira e ko won noon o wi Yahya wi Abu Salama yetti ɗum yo goɗɗo feere wari ha Ibnu Abbas wato be Abu Huraira bo ɗo jooɗi ha Ibnu Abbas gorko feere wari ha sahabojo wiyeteɗo Abdullah ibn Abbas nden sahabojo goɗɗo Abu Huraira ɗon ha mallisa majum yo se o wiyata fitam goɗɗo goo o wi yeccam wato arsani debbo dañɗo ɓaawo gorum maayi o dañi ɓaawo man balɗe sappanɗe nayyi noy yaake suddaare maako o wurti suddaare na ko malla seeto ɗum siki lebbinayi e balɗe sappo ba wowano sey Ibnu Abbas wi a suddaare on man kana akhirul ajalayni mi on wato ande Ibnu Abbas e faamu muɗum o wi wato ragare wato wakkatiji ɗiɗi ko won noon Abu Ibnu Abbas kam ɗo faama debbo reydujo ɗum suddaare muɗum har faamu maako kanko sahabojo radiallahu anhu o wi ɓurɗum juutugo wakkatiji wato to debbo ɗo reedu ha Ibnu Abbas e faamu muɗum gurum maayi o wi wato to ɗum lebbina e ñalɗe sappo on ɓuri neɓgo ma kanjum o eddirta to dayga en man ni o wurtata to dayga e man o wurtata suddaare man sey to lebbinayi be balɗe sappo siki ni on faamu Ibnu Abbas e noy to wato lebbinayi e balɗe sappo siki o dayayi ɗon bo wurtata suddaare ha faamu Ibnu Abbas sey to o dayi kanjum wiyete akhirul ajalayni wato ɓo ragarejum o wakkatiji ɗiɗi Ibnu Abbas ka faami wato ɓurɗum woɗɗugo wato to ni debbo reedujo wato gorum se maayi acci ɗum wato o reedujo Ibnu Abbas ɗo faami wato o wurtata e dani se ragare wato hande ɓurɗum woɗɗugo ko woni ɓurɗum woɗɗugo to o dañi yeeso lebbinayi e balɗe sappo se o reena hato lebbinayi e balɗe sappo siki e noy to o daña ha lebbinayi e balɗe sappo waɗi ɗon ɓo o reena se to o dañi ɗum wiyete Ibnu Abbas faamu muɗum nde o wi bannigo yo se noon noon wato o Abu Salama go wi wato se mi jangi aya al qur'ani se mi wi wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun nde o wi bannigo ka fottanayam mi jangi aya al qur'ani wi Allah seni ɗo wi jam en reedu wato rooɓe reedu en kam ajal edda maɓɓe dañigo mi wi banni yeeso sahabu en ɗiɗo mi wi banni kanko wotabijo kadi o wiyata mi wi banni mi wiyata wato ande edda maɓɓe kam edda reedu en ka dañigo ni jawmirawo wi noɓe liɓa deeɗi maɓɓe nde mi wi banni sahaboji ɗiɗaɓo jooɗinoɗo Abu Huraira go jinganiyam o wi anama abni ahi o wi min kam miɗo wondi ɓe janguɗo aya o miɗo aya kaɗo miɗo wondi ɓe maako min miɗo wondi ɓe awtade ɓi derɗam janguɗo aya ka jawmirawo wi jam en reedu kam wato edda maɓɓe dañigo maɓɓe yo nde o wi bannimo o wiyata Ibnu Akhiɗo ɗum Abba Salama man kanjum kadi Ibnu Abbas bo nda ko fitino se neli ha ƴamta ɓuranɗo ɗum andal Abdullah Ibnu Abbas se o neli wato derkejo mako biyeteɗo Kuraybu ya ha debbo annabijo ummul muminina Ummu Salama radiallahu anha ƴamanamo masala man wato noy to goɗɗo debbo reedujo suddake ko wurtirta edda maako dañigo na ko malla timmugo lebbinayi e balɗe sappo na ko walla ɓurɗum woɗɗugo yo o ƴami yo nde o ƴamoy goo wato Ummu Salama go se yecci o wiyata ɓutila zawju subayata al aslamiya se Ummu Salama wiyata ɗum waɗi nder jaman annabijo woodi wato debbo biyeteɗo Subay'a min bani aslam wato gori ko mbarama gori ko mbarama waɗama itida ɗum maccu e mako mbari mo gori ko mbarama wato hande masalan alhaal o acci Subay'a debbo maako ɗo gamɗo reedujo nden debbo go dañi ɓawo mayde maako balɗe sappanɗe nayyi yo debbo go muuyama jaman annabijo o tenama bo annabijo sallallahu alayhi wa sallam waɗanimo tegal wato ɗotta kam hujja wari Ummu Salama holli dañigo go on wurtugo wato hande edda balɗe sappanɗe nayyi tan waɗi ɓawo ɗon Subay'a dañi muuya haɓɓana annabijo tenimo yo o wi Abu Sanabil Ibnu Bakar wato Abu Sanabil fu ɗon nder wato hande muuyɓe debbo o wato ni o yecci o wi wiyeteɗo Abu Sanabil kayen fu ɗon nder muuyɓe wato Subay'a o yo ɗoɗo ɗo laati kadi fitu e Ibnu Abbas bo laati ɗum istihadu maako kadi nde hujja wari lattake yo ase edda debbo reedujo kam ɗum dañigo tan na ɗum aɓadal ajalayni
Sulaiman ibn Harb bin Imam al-Bukhari waddi hadithul do ta'liq o tokkitini wato do sanadu ha o yari wato ha Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin wi mi kuntu fi halqatin fiha Abdurrahman ibn Abi Layla ibn Muhammad ibn Sirin dum tabi'ijo bo wato gido sahabojo do wato wi'ete tabi'ijo ibn Sirin wi mi don no jodi ha halagaare jangirde wato ande halaga ba en jodi do wi'ete halaga hertarde der hartarde man do Abdurrahman ibn Abi Layla don do yo Abdurrahman ibn Abi Layla der modi be o don ton wa kana ashabu yu'azzimuna o wi ha woni do yimbe wato hande tokkibe mo sobira e mako be do teddinimo goddo teddudo ha mabbe yo be do mawnini mo masin sey har o joni no go se o woli mas'ala ka ibn Abbas wi no go fa zakara akhir al ajalain sey o woli o wiide bo redujo e doran wato be burdum woddugo ajalji didi bimaana ko won non to debbo dayi hidde lebbinayi wada e balde sappo don kase o timmina lebbinayi be balde sappo kanjum on abadul ajalaini e noy to ande o dayayi ha lebbinayi e balde sappo sigi don bo se o rena dayago mako dum woni ko Ibn Abi Layla woli Abdurrahman Ibn Abi Layla woli be do mawni na o bo modi bo jomawdo e halaga ma yo sey Ibn Sirin wi en bo mi jeeda mi andina hujja hadise wol don no sey mi waddi hadise wol subay ago فحدثت بحديث سبيعة بنت الحارث عن عبد الله بن عتبة سيمي ودي حديثه ونقول أم سلمة يتنغو واتو حديثه والدب بيته سبيعة بنت الحارث الأسلامية غريكم براما وريدوجو باو بالإسفان إنين ودين واتو بمهم النبي جو تينمو يتي حديثه والقو بني لم يتنغو yimɓe teddinannoɓe Abdurrahman ibn Abi Layla goɗɗum fottanaɓe gam goɗɗum ɓe teddinta er mallisa goɗɗo waɗi lorni hujja muɗum banni ɓe hujja sembit ka o fi fa damaja li badu ashabi sey wato yoga sahabo en mako wato tawaɓe er mallisa man teddinanɓe Abdurrahman ibn Abi Layla go goɗɗo feere wato maƴƴiyam wato ande tami waɗano wato damaja ɗo ɗum maƴƴugo be gite tami wolwa iri baka ɗo yeeso oɗoɗo ibn Sirin ago wi sey mi faami ko yiɗi fafatintu lahu mi faami maƴƴande nde o maƴƴi gite go wato tata mi waɗa banni wato yeeso Abdurrahman ibn Abi Layla nda ko wimin bo mi waddi hujja hadise on ɗo tami waɗan sey nde mi faami ko wiigo fagultu inni idan la jari'un in kadabtu ala Abdillahi ibn Utba wa huwa fi nahiyati lkufa o seena noon mi yaake man mi wi ka amma nden kam mi susɗi masin to ni mi fewani Abdullahi ibn Utba oɗon nder bangere kuufa ɗon ɗon hadisewol ngol mi yecciɗo nami sahabojo mi tabiijo mi nanigol ha sahabojo wato mi wolongol mer nonnoon to lattake wato hande mi fewanimo kamin mi suusi masin do fewre mi wi banni on man bo mo yecci am ɗo ɗo ha kuufa ɗon ɗon nde mi wiigo sey on go ka semti ɗum fastahaya o semti wato ko ukkiya mako wato ɗum o maƴƴinoyam go o maƴƴinam ta mi wolwa go ɗum waɗimo ba semtu ɗum ni sey o wiyata nde ɗum semtimo go kanko go o wi lakinna ammahu lam yaqul zaka o wina bappayo mako kam bappayo Abdullah ibn Utba kana wiyay noon wiyay ba o wiɗo wato wiyay ba o filliri ɗo o wi sababu man kadi min Muhammadu ibn Sirin mi ɗaɓɓiti ala hadisewol gol falaqitu aba atiya malikam na amirin mi fotti biyeteɗo aba atiya malikam na amir fa sa'altuhu mi ƴawimo ala hadisewol man fa dhahaba yuhaddisuni hadisa subay'a sey kanko go bo o fillaniyam hadisewol subay'a go ɓe ɗatal wato wayno yeccimo hayti subay'a tenama ɓawa balɗe sappane nayyi fa qultu mbimi hal samita an abdillahi fiha shay'an mi wi sey kay abdullah yecciyam sey mi ƴamimo useni an fo a nani hadisewol ɗo ha Abdullah ibn Utba na woodi ko a nani ha magol na woodi ko a nani na fa gala o wi kunna inda abdillah fa gala taj'aluna alayha taghlir wa la taj'aluna alayha ruksa la nazala suratu nisa'i usra ba'da tula wa ulatu al-ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun o wiya yo wato ɗum a yami ɗo Abdullah ibn Utba man be hoorem nda ko wi wato accu ala hadisewol nda ko o wi be hoore mako kanko ibn Utba o wiyata wato yela on sattinanan debbo wato reedujo na on cattinanan mo on ñaɗɗinanan mo suddare juuta na kanjum on a tajaluna alayha taghlis on koƴantamo hoynugo wato dayigo mako ɗo wato woni wato hande masalan to dayi gabla al ajal ɗo ɗum hoynugo yala ka on cattinanan mona on hoynantamo na wallahi surawol nisa surawol idan allabtu ɗo o wiyata wallahi surawol nisa dammugol ngol ngol jippi ɓawo juutgol
wato ɓawo surawol jungol kangol sakiti jippago ngol wiibo ha magol wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadanahum lahun, wato hande rewɓe reedu en wamɓe kam wato wakkati edda maɓɓe timmata, wato dañgo wato liggo reedu maɓɓe to ni ɓe dañini edda maɓɓe timmi. Yo ɗum wiyete konngol jumhur do man on ɓiɓɓe adama julɓe fo woni debbo reeduji to o serama e malla bo ko wato hande gori ko maayi to o dañini o wurti edda ko ɗum ñande man ko ɓawo sa'a ko bo ɗum juuti ha lebbi fu se o reena dañgo. Alhamdulillah. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المطهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله سورة التحريم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابن حكيم عن سعيد بن جبير أن ابن عباس رضي الله عنهما قال في الحرام يكفر. وقال ابن عباس لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف عن ابن جريج عن عطاء عن عبيد الله عن عبيد بن عمير عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب عسلا عند زينب ابنة جحش ويمكث عندها فواطأت أنا وحفصة أن أيتنا دخل عليها فلتقل له أكلت بغافير إني أجد منك ريح مغافير. قال لا ولكني كنت أشرب عسلا عند زينب ابنة جحش فلن أعود له وقد حلفت لا تخبري بذلك أحدا. إمام البخاري رحمه الله ودي تفسير سورة لما تحرم أنقل بيت سورة التحريم ودي آية وارد ترجمة إرباب جوم راوية عن النبي جو ngam ɗume a harminta ko Allah daknani ma aɗo ɗaɓɓita yerda koreji maɗa Allah kam jafowo kinnowo. Yo annabijo sallallahu alayhi wa sallama wato o harmin no jumri ha riwaya feere bo ɗum sulaɗo maako Bukhari waddi haɗo haala jumri ka tammi wargo nder hadisewol ma. Imamu Bukhari waddi hadisewol cheikh mum biyeteɗo Mu'azu tokkitine kadi ha o yaari sahabojo hadise wol Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma o wi fi lharami er harmin ki te aɗo yukaffiru karminɗo man hefa. Ibnu Abbas ɗo yiya kaum kaffaratul yamin. Amma ha masaba Imam Malik to goɗɗo wi debbo muɗum anti haram alayya ɗum serle tati on. Amma imamu ibnu Abbas radiyallahu anhu sahabojo o wi er harminaki yukaffiru on man hefa o waɗi ɗum wato hande bana hunago. Nden ibnu Abbas lori wi kadi na annabijo wato hande na lattani on ɗum yakuwe na o jangi aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wallahi latani on hernulaɗo Allah yakuwe boɗɗo. O waddi hadisewol Ibrahim ibnu Musa asulbul bab wato o tokkitini Ibrahim ibnu Musa ɗum cheikhu mako kanko Imam al-Bukhari o tokkitini ha o yaari sahabojo hadisewol wiyete Aishatu radiallahu anha. Aisha wi nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam oɗon no yaran jumri ha suudu nawlirawo mako biyeteɗo Zainabu ibna Jahshi. Annabijo yahan yilla ton to yilli Zainab wato Zainab hokka annabijo jumri annabijo wato hande ñama jumri go o yamkusu inda ha o jooɗo er Zainab go bo seeɗa ton. Nden rewɓe bo
wato be kajotira den den Aisha bi wato dauri di be nawlum beteedo Hafsatu wato ko ni annabi jodo ya asudu nawdirawo mabbe beteedo Zainabu kadika be bada kaydu roobe be bada wato ande pitina wasallan wato ngabkaja tabi e potti wato atudo wato min potti wato kanko be Hafsa kanko Aisha go e dauri di e potti to annabi jori yilli be fu be bi ay mati kisiri wato ande fungu magafir ha mako annabi jobo yida kisiri wato ande kacengol koyre ngolew to ga be biya mo ko mettatam kanko be Hafsa go kanko Aisha go be dauri banni be bi ana yatina dakhala alaiha fal taqul lahu ko mojo annabi jo nati er mudum futo ha ma to ha am fu en biya mono en biya mo akalta magafir anyami wato ande bibbe ledde biete magafir na wato de wodi kacengol annabi jo bo yida kacengol ko tinyaji annabi jo yamata o wi wato den be biya inni ajidu min kariha ma ghafir goddo wato mo natir mun fu wakunde Hafsa bi Aisha hu ya non min do mata piagol wato ande kacengol fungo be tengo ma ghafir ah den de be bi mo non go qala annabi jo billa mi ya mai ma ghafir walakin ni sa kaimin o kuntu ashrabu aslan inda Zainab ibnati Jahsh annabi jo wi mi yar mi nati ya Zainab do jumri on mi yarito jumri on wato o hokkiyam Zainab ibn Jahsh ibn Tajahsh kanko hokkiyam jumri ton yo ari wa fere e biya ka nyaaki di duri fungo magafir wato wona ni findi man magafir dum paddum kaydurobe den annabi jo falan a'uda lahu milorantaa nyaam go jumri man mi fuddita ta mi nyaamadi wa qad halaftu ajia mi hunake la tukhbiri ta ta yechubu bi zalika bolo adum ahadan goto ni on ku Bukhari filli haɗo ha riwaya ji fere hadiseji goɗɗi bo ɗon bo annabijo wato ande masalan wi ɗum sulaɗo muɗum Mariya dada Ibrahim ɓi annabijo sallallahu alayhi wa sallam on annabijo wi harminimo wiyata Hafsa tata yeccu goɗɗo feere o hunake nden Allah sineɗo jibbini aya ka ban felgo annabijo ngam ɗume a harminta ko Allah daknanima wato tata harmun ko jawmirawo daknanima do faydi er hadisi o do fayda ji duudi andugo robe dum wodi kaytuji e pewan fu ngam haabe torra gori rawma nda mawbe makko badi annabi sallallahu alaihi wasallam yo kanjum dum wato ande goddo anda kayduroobe mawdum masin nden bo holli en wato ande hunde daginde bo harmintake goddo wiata harmini hunde daginde nda itabu mu Allah waddani annabi sallallahu alaihi wasallam باب تبتغي مرضات ازواجك قد فرض الله لكم تحله ايمانكم يوم راو بيواتون دو ادو هرمينا دوم دو ادو دابيتيرا دوم يردا كوريجي مادا ادو دابيتيرا دوم يردا اتان ديت رو مادا حقيقه يوم راو فرلي اناني اون بو دكتنا كي كنا يجمو هفكو قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال ان يحيى عن عبيد الله بن حنين انه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يحدث أنه قال مكست سنة أريد أن أسأل عمر بن الخطاب عن آية فما أستطيع أن أسأله هيبة لو خرج حاجا فخرجت معه الحديث عبد العزيز ابن عبد الله شيخ إمام البخاري مودي بماكو حديثه ونقول وتوكيت بشيخ شيخ الماكو هاو ياري صاحب وجه حديثه ولويت عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس ومي جود أكي باكين دوبو mi yiɗi ha mi ƴamta masala ha mi ƴamta aya mi ƴamta Umar ibn al-Khattab aya al-Qur'ani mi heɓayi wakkati mi famayi mi waway no mi ƴamamo ngam hulgo mo haɗo ɗo hollan en yo wato hande nedi jangde ɗum no yetti Ibnu Abbas ba foti ni o ɓi wato hande bappayo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo tedduɗo marɗo sharafu masin marɗo teddugal masin ɓe man fu o hultori Umar ibn al-Khattab no ƴama ɗum ase ƴamtugo ɗum fu seeto taw heɓi mo nasogo wakkati no ƴamtira o wi nduɓu mi yiɗi ha mi ƴamta aya mi ƴamta Umar ibn al-Khattab aya al-Qur'ani mi waway ƴamtumo ngam hulgo mo haybatan lahu ha min ngurtodi hijjore min jaadi hijjore min yehi min kijji min ɗo garta ɗoɗɗon mi heɓi wakkati ƴamgo mo falamma raja'tu wa kunna bi ba'di tariqi adala ila al-araki li hajatin lah min ɗo wondi ɓe maako er wartugo hijjore go o seli har yoga lawol o seli ɓa ɓi adama selata haaje muɗum har yoga wumre Arak
nden wato fa waqaftu lahu midari mireni mo ha o timmini nangardam mako summa sirtu mahu fa qultu mi yadi be mako kaddon min dido mi sey mi jami mo do fayda en wato needi jamtugo no wa'i nduu do haba haa yawo mas'ala o heba wakati maju ngam tilmin gumo mo jamtata nden o wi'ata ya amiral mu'minin من اللتان تظاهرتا على النبي صلى الله عليه وسلم من أزواجه وجميع ويتا يا لامي دو جول عمر بن الخطاب روبه بيدي دو الله سني دو ولي دو حاسورا ولما تورمو دو بمبالو تيري واتو اندي دو ترغو النبي جون در كوريجي ماكو دو دم بيين الله ولي بيتون دو ان تظاهر عليه فقال سي عمر ويتا متلك حفصة وعائشة قبيرو ايمان دو دم حفصه بي عائشه دم بي عمر مان بي ابو بكر الصديق كان جو في دم حفصه بي عائشه دم حفصه دم بي عمر بي عائشه دم بي ابي بكر الصديق اه دو يسكي مو غوسي او بي فقلت والله ان كنت لا اريد ان اسالك عن هذا منذ سنه فما استطيع هيبه لك دو هبي وقتي او يسكي مو او يمي همرك ان الله wato indo mukhafa min asagila babi go innahu koni fi millatake wato mi ina ha mi jame hala wato ande jamol am gol do dum wadi ndugo mi wawai no mi jame ngam hulgoma ngam hayba ma o yecci o ilami do julbe go banni umar se umar wi fala tafal tadum tawadun fala tafal tawadun to goddo fere ka dum fotana no dum kadi o do huli dum do o wi ha tawadun tawngam hulgo kam hada ma jamgo ma zanant أن عندي من علم فاسألني فإن كان لي علم خبرتك به ويأتى ودن تنيا رويكا ووديك مي أندي أندل مي ودي أندل هرماجون كجامم تمي أندي دمم ميتش تمي أندي بنانان مورو واتتاتا واتو أندي أجود باكين جيس ده هلني ندي أنوما يامتام أجاما جامو تنيا ووديك مي أندي هرمان ميتش لن بولارو هيو بيكو وار عمر بن الخطاب فاتان ده مثلا جواب ما كما قال ثم قال عمر ده عمر بن الخطاب ياتم والله ان كنا في الجاهليه ما نعد للنساء امرا حتى انزل الله فيهن ما انزل وقسم لهن ما قسم قال فبين انا في امر اتامر اذ قالت امراتي لو صنعت كذا وكذا قال فقلت لها ما لك ولما ها هنا فيما تكلفك في امر اريده ila akhir alhadith sai umar do yauta mo kadi do yauta ibn abbas ya tamo daga to jahiliya hunra go inde alla daga zaman jahiliya islama waraino min limtatan robe ka wor ko woni sam wato min ge itanta robe ka sam wala min taskita debbo ka dum bi adama wato ande mo goddo leppitata hala mu taskita sam min limtatan robe kam hunde sam ha alla seni do jibbini her mabbe ayaje ko jippini holli min wato dum bibbe adama tilimbe Allah feccani be bo gedal mabbe ko fecci wato ronni roobe jahiliya ronnatano roobe den wato ande masalan hokki be bo nafakaaji worbe mabbe nafkanan be balande wato ande hokkan be bo nyamdu e kolte Allah yedani be ko yedani wato o wi don ni ne o rewta Ibn Abbas o wi don ni wato yande fere mi do dawra her fi fere mi do habda fi amrin ata'ammaru wato wodi fi fere mi yidi wato ande mi do dawrana dum se kore am wato ande daga jaman jahili wato aran islama kadi o wi se kore am wato ande debbo mako wato ande wiata konto a wadir dum ni konto a wadir dum ni wato de chami dabare konto a wadir ni konto a wadir ni a mun fotana yam mi wiata mako wondi mabbe dum bo an bo malaki walima ha huna ko wondi ma an a debbo be ha faade ko mi dawra sabo ko hawti mabbe majum fima takallufuki fi amrin uridu hardube a defni tata har fi ko mi munyata a debbo sena non debbo mako govi a ajaban laka ibn al-khattab ma turidu an turaja anta wa inna ibnataka la turaji rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hatta yadhalla yawmahum qad ba se debbo umar govi atamo e kaye fi mada an bi ibn an bi khattab ya to awodi kayefa ase an kajotta alor tataker bolle ngam a woli goddo lorata wolwa se nda bi hafsatu wato taado annabijo sallallahu alayhi wa sallam debbo annabijo kanko na odo lorlorta bolle be annabijo ha o tikkina annabijo ma annabijo yalla yalo mare fu bernudo ngam mako kawi go anon a yaadi ado ada kore mara holla sama dabare amma bi yakam na wato do holla annabijo dabare ha annabijo tikkana umma
sai wato Umar go wiyata hebi kesa o ƴummi o wi ha Hafsa ga fa qama Umar fa akhadha ridahu makana hatta dakhala la Hafsa fa qala laha ya bunayya innaki la turaji'ina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hatta yadhalla yawmahu rabban sai Umar ho ilim se mudum mo jare mudum o wurti o dilli sare annabi sallallahu alayhi wa sallam ha o nati ya Hafsa bi ko o wiyata Hafsa bingel am asewa to ado sekena annabijo ado lor lorta gewte be annabijo ha bernina dum ha annabijo ngalde ngalo mare futi kudo ngam bolle mala Hafsa bi wallahi inna lanuraji'uhu o bi hunura ko inde Allah min do badano en do lorta be annabijo hala dum do wada sey mi wi'ata mo fagultu ta'lamina anni uhajjiruki uqubata Allah wa ghadaba rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ya bunayya لا يغرنك هذه التي عجبها حسنها حب رسول الله صلى الله عليه وسلم إياها يريد عائشة سيو بياتا يا بنجل أم عمر قو بياتا يا بنجل أم واتو عنده بياتا مؤمد رينتين ينغد ألا اتكر نولاد ألا صلى الله عليه وسلم يا بنجل أم تاتني ودو واتو عنده منغر المهدون ودي النبي جو يجي النبي جو دهر ماكو تادم استي أنبو واتو دم عائشة تاتا عائشة استما gam o gido annabi sallallahu alaihi wasallam amba wiya wadan ko Aisha wadata tawadun annabi jo tikane ga fa qala wa summa kharajtu sai Umar go wurti ha sare go hatta dakhaltu ala ummi salama li qarabati minha fa kallamtuha fa qalat ummu salama ajaban laka ya ibn al khattab dakhalta fi kulli shay'in hatta tabtaghi an tadkhula bayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa azwaji fa akhazatni wallahi akhzan kasaratni an ba'd ma kuntu aji فخرجت من عندها وكان لي صاحب من الانصار الى اخر الحديث فسي عمر غويني ورتي ورتي دغا حفصه حربي كو اثار النبي جو او يالتي هاد بو النبي جو ام سلمة ام سلمة دم بانديكو كانجو ناتير مودوم او يو ناتيا ام سلمة بو ولو اي دم ايرم ماكا اسي اون دم بول دبي النبي جو بني سي ام سلمة غو وياتا مكا اي كاي في مادان ابن الخطاب anati er kala kuje fu anati ni ha anati hakunde annabi jobe ro en fu ha waso adunata ni ande ha anata hakunde nulado Allah be koreji mu fu kawtima ndo wi banigo Umar go visa ala go kanangi ya masin waso ha waso ande bandu watani dum waso mi yeftake sam har kumi anni no mi wolno no go fu mi tawi ban waso ande ha nay no mi nastano hakunde koreji annabi jobe mudu kasarani dum yeftiyam har yoga kumi matan no go fu sai mi wurti kali her mako ya ci non non mi hoti har mi wonno den har mi wonno to mi do wondi be soba am wa kana li sahibun min al ansar idha ghibtu atani bil khabar wa idha ghaba kuntu ana atihi bil khabar min wodi kawe kombi madina ha min kuwata demiter le amin kombi madina ansarin ke jo don soba am to mi wari madina ma o do harumde amin ma to kanko wari bo mi do harumde amin kanju o biwa to ande to mi wirni waato ande o waddana mi khabaru to mi do harumde o waddana mi khabaru madina ko nyalli non non waato ande kanko boto wirni waato ande o ijaga ba kuntu ana ati bil khabari to ni kanko wirni arumde man ton min bo mi waddana mo ko nyalli khabaru min do kula bo balde man do be don no biya ke fero goddo don no wakere shamni hipoto madina wa nahnu natakhawafu malikan min muluki ghassan zikira lana annahu yuridu an yasira ilaina faqad imtala asuduruna min min latake min do mija lamdo der lambe bani ghassan el jihaya jihasham wato lamdo der lambe bani ghassan imbe ji do wada arajif do wada halaji pewe be don biya do faddina pucci pade jamde wato ande masalan ha waro hippo madina o hono o barajulbe min do nana banni wolwa nama min o do muyano o wara her madina her amin berde amin do heewi wato ande mi jagumo fa iza sahibi al ansari ya dukul bab sey ande fere jemma so baam go yehno madina mi do ha kawe amin o warti jengi se o do dukkana am yolde o do dukka yolde min numi jotta kam o ya go wari fa qala o wi'atam iftah iftah o do wi'ami mabbit mabbit fa qultu ja al ghassani mi wi'atam o lam no ghassani ke jo go wari na ke fere go wari madina na hippa kenna o wi'ata kai bal ashaddu min zalika ko burata dum saatu go wadi nden den wato itazala rasulullah sallallahu alaihi wasallam azwaja hidde mi yama mo yettiya o winu laado Allah woditake koreji mudum roe mako fu o lunci o daita kebe nden min bo mi esiran be annabijo bi am don der sare annabijo fa qultu mi rangima an fu Hafsa wa Aisha ne o wi banise mi wodi der rande mi wiata kai
wato hinnere Hafsa be Aisha ka woggama her leddi wato kamɓe on waɗi sababu majum kamɓe waɗi sababu ma gam ɓeɗo tikkina annabijo fa akhastu thawbi fa akhruju hatta jitu sei mi hoo ilimse am mi wurti hero humde amin goo mi wari wato ari waji feere o hejji o wari o juldi maɓɓe suba ha Madina o wi mi wari wato mi wari Madina fa ida rasulullahi sall llahu alayhi wa sallam fi mashrubatin lahu yarqa alayha bi ajala mi wari mi tawino laaɗo allah wurtake saare muɗum oɗon ha suudu ndu o ferwirta suudu wato hande masalan ferwirdu maako wiyete mashruba wato ha suudu ndu annabijo ferwata suudu maako tan oɗo engrair suudu goo bi ajala ɓe falloore wato ɗo babal feere e mbiɗum leggal o wallini o yaɓata ɓe escalier ni babal feere bo bana hande tallal ndeni ɗon annabijo waɗirta bana escalier ha suudu goo wa gulamun li rasulillahi sall llahu alayhi wa sallam aswad ala rasi daraja nden jeyaɗo annabijo suka annabijo bo ɗon ɗon goɗɗo ɓaleejo on oɗo jooɗi ha dammogal goo oɗo jooɗi ha dede jaɓirɗum naata dammogal goo annabijo o nder suudu go feere mum fa qultu lahu mi wiyata derkejo goo qul haha umaru ibnul khattab yeccu annabijo umaru ibnul khattab wari o dugana ɗum wato derkejo go yecci annabijo fa azina li annabijo duganiyam ha riwaya feere hande kaza nden annabijo duganimo qala umar umar wi wato fa kasastu ala rasulillahi sall llahu alayhi wa sallam hatha alhadis nde o nasti o tawi annabijo ha toon o yewti mo gewtaka kadi o yewti mo no o waadi wiwato hande be kore maako no o yehiri ha Hafsa no o yehiri ha Ummu Salama falamma balagtu hadisa Ummi Salama o winde mi yewti ha mi waddi ha wato hande mi yehi ha Ummu Salama Ummu Salama wiyam wato hande miɗon naata hakkunde rewoɓe annabijo be muɗum yaake man annabijo moosi tabassama rasulullahi sall llahu alayhi wa sallam laaɗo allah moosi wa innahu la ala hasirin ma baynahu wa baynahu shey yo annabijo sall llahu alayhi wa sallam wakkati man ɗo wala jawdi woni nder suudu maako rewɓe maako on ɗaɓɓitirmo jaage duniyaaru nde nden wato hande o wurti o neyi ɓe banni yaake man nden o wiyata umar wi ha o yi annabijo won ton ɗo wala jawdi duniyaaru won ton ɗum dow daago on annabijo waali o wi wallahi wato annabijo ɗo dow daago wala hakkunde maako be hakkunde daago man wala ko saɓɓi limse ɗigguɗe goɗɗe feere watata rasi wi saada min adamin waf laare maako bo ɗum laral wato hande ɗum laral ñotagal tiɗɗana wato bali ɗum wiyete waflaare annabijo hasuwa liifun ko woni nder wato hande na ɗum taamu na ɗum hunde ɗiggunde wonde ɗum laral on ñota nder man bo ɗum huɗo wato hande bali wa inna ɗo ɗo fayidan goɗɗo yo duniya tilmayi ɗo ɓurna ɗo tagle annabijo muhammad sall llahu alayhi wa sallam suudu mum wa inna inde rijilayhi qaradan masburan wa inde rasihi ahabun muallaka ko umar yecci banni ɗo yiigo wato hande duniya fuu wato ɗum mari yimɓeji ɗo mari kuuje fuu allah seni ɗo suuɓi annabijo muhammad sall llah alih wa sallama nden wato hande moɓanaymo duya man holle duya wala no woni kanju umar wolwani ɗo o wiɗo her kosɗe annabijo bo yaake man ɗo her wato hande kosɗe leeso her o jooɗi toon man ɗo ɗon toon wato ɗon bo gabde gabde be wato masburan joraɗe wato hande jorde wato wana wagare gabde ni to wa inde rasihi her hoore maako bo her ko her hoore ko her o jooɗirɗo wakker bange hoore bo ɗon bo laral ɗo ɓili ɗon ahabun lare mo allah ka ɓilaɗe ko o yeccani ɗo ni hollugo duniyaaru tilmayi nden umar wi fa ra'aytu asara al hasiri fi jambihi fa bakayt umaru wi se mi laari mbamdi daago batte muɗum ha wuttudu annabijo sall llahu alayhi wa sallam to goɗɗo waali dow daago accan mbamdi har ɓanndu muɗum to ɓanndu ɗiggundu nde nden o yi mbamdi daago goo wato nde o yi ɗum o wi se mi woyi wato mi woyi wato ko waɗi o woyani ɗum anndugo heeferɓe ɗo nemini nden da ɓurnaɗo tagle wato hande wala nema her muɗum o wi mi woyi fa qala se annabijo ƴeymo ma yukkik ko woynima o ƴeymo yaake man ko woynima fa qultu mbimi ya rasulallah inna kisra wa kaysara fima huma fi wa anta rasulullah ni o wiyata yanu laaɗo allah lamɗo farisa kisra ɓe lamɗo ruum kaysar ɓeɗo nder nema her ko ɓe goni nder muɗum be itteji wato hande wala ko wala hunde duniyaru nden an bo anu laaɗo allah nda bo yaake man no wayi kanju woyniyam fa qala annabijo wi ama tarda an takuna lahum dunya walana al akhira nu laaɗo allah sall llahu alayhi wa sallam wi kadi umar a yerdata ko duya laatana ɓe kamɓe na enen bo en mara lakhira holli en jawmirawo wato hokkugo goɗɗo hunde er duniya nema duniya na ɗum yiide na ɗum alama yiide kanjum annabijo wimo a yerdata ko duya laatana heferɓe enen bo en mara lakhira na alhamdulillah
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه. قال المؤلف رحمه الله: باب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير. فيه آيسة عن النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث هو إمام بخاري رحمه الله ودي باب والهاد ودي ترجمة من بآية سورة التحريم. ويس أسر النبي زمراوي واتو ياكي سيطر ياكي النبي زو سرين إلى بعض أزواجي ها يوغا تيري ديا بماكو حديثا جود. فلما نبأت به دني ويت جيوتا جو وأظهره الله عليه جامرا ودلتي النبي جمود دون جيوتا كو ويتشنو أنما عندي واتو قسمان ديگا عرم لاري نو واتو حبر النبي جو حرميني ديدي كو جامرا وحرمينا نايمو قسم فيري كونغول فيري دون جمري كونغول فيري بوي واتو سلاد ما كو ماريا onde dum yinde ni hande dum wadi banni annabi zo sirri ha yo garobe mud ato yimbe tafsirobe yo garobe man dum hafsa to ummul mu'minin bi sayna umar kanko on o sirri mo o yecchimo ato harmini masana to dum jumri ma ato harmini jumri man o metata nyam go jumri man to dum sulado ma ko dum non man o harmini mo o metata badago yondo yecchidum hafsa ato hafsa bo sey yecchidum aisha do kadi kanji jomirawo wato yecci annabi zo da wato zeedo sirri ko annabi zo yake yeccamo bo wimo wato do sirri ta yecci ko moy yo law kanko bo hakke seyago mo duudi sey wato dum seyni mo masin o yecci aisha kanjo lay fala mana baad bihinde yecci habaru man wa asharahu llahu alayhi jomirawo dalliti annabi zo mudum do habaru o yecci goddo عرف بابه وعرض عن باب النبي زو عندي تيمو يوغا ماجم ويندا ديدي كومي سر نوما كو ايتشي بو تو النبي زو انجي ناناي مو فاطمة وعرض ديدي عن باب يوغا فلما نبها به ان النبي زو يتشي مو خبر من قال ادوي من انباك هذا مو يتشي ما دوم دو مو يتشي ما مو يتشي حالا من قد فيره. قال النبي زو يمو نبأني العليم الخبير واتو اندلو وود اندل دو كان كويتي يتشا واتو جومرا نلي جبريل واتو وار يتشي النبي زو دا واتو حالا يتشي نو حفصا او يتا او يتشي متا او سودا تا وانجينا كو واتو او وانجينا او يتشي كا ام المؤمنين عائشة وفيه دونا ديصل من عائشة كفلي عن النبي صلى الله عليه وسلم ato dum ishabar sali no ka hadisol sala no gol go kangol ono yecciti banir ay gala haddathana li gala haddathana sufyan gala haddathana yahya ibn sa'id qala samitu ubayd ibn hunain qala samitu ibn abbas radiyallahu anhuma yaqul aradtu an as'ala umar radiyallahu an fa qultu ya amir al mu'minin man al mar'atan allatani tazaharata ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam فما أتممت كلامي حتى قال عائشة وحفصة. إمام بخاري ودي حديث الله سيهو ماكو علي توكتني سيهو ماكو هاو ياري هاو صحابو جو حديث المن كان قويت عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس عبايد بن هنين وناني عبد الله بن عباس ونويا نموي هامي يما عمر habar wato rewbe be en onni wato ballotiri do annabijo do kayo arattimi moyan asala umar mi jama umar radiyallahu an wato laari mo ko salno wadi ndubu o yidi ha o jama ma amma o hebay ferwere dede no yida be ma ko ferwidani o jama halaman hado wi o yidi ha o jama umar law faqultumi ya amiral mu'minin يا لاميد المؤمنين من المرأتان اللتان تزاهرتا على رسول الله بيئون رو بيديدو بيزون راوي بيمبالو تريدو النبي زرودو بيئن فما أدممت كلامي أبلمنا باسي متمنى بولي أمني حتى قال حاسينا عمر قوي عائشة وحفصة
Aisha be Hafsa kambe on jomirawi fala Zahra faman kambe on ballotiri wato dede honde dokometta ta annabijo Aisha ma en andi dum Isa na Abubakar Hafsa bo dum sai na Umar ma do ay babun tatuba ila Allah faqas sangat qulubukum Imam Buhari waddi babul hado waddi tarjama man be wato juzu ay hado o yi en tatuba toni on tubi ila Allah har Allah ay faga sangat kulubu kuma o yi berde modon milake yo hado sangat do wi zani sangautu ari sangautu wa asangaitu do pat mana majum miltu wato mi milake sangautu madun sulasi asangaitu barubai yo don man fu mana man gotel mana man miltu o yi litasnga wari haya fere litasnga do boy mana man litamila ngam o milo وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير وإن تظاهر عليه تنيها أن بلو تريدو ماكو فإن الله عز وجل هو مولاه كم قويت بلو النبي وجبريل نور جبريل فبلو النبي وصالح المؤمنين هذا صالح المؤمنين روي مبقى المؤمنين فو على مؤمنين فو ولو بالنبي والملائكة ننون ملائكة ان بعد ذلك باو بولوا دون دو ظهير ولو بين هذا هذا وارت اولي جبريل باو دون اولي ملائكة وملائكة ما جبريل من بدون درك لو ظهير دو ما من اونن هذا ولين تظاهرون هذا كلمة تظاهرون دو ما من تعاونون بنبلوتي وقال مزاهد مزاهد او انفسكم واهليكم نارا دو o anfusakum na tan dene ko e modon be dene yimbe modon bo yite to buman do wi awsu anfusakum ngase nafsuji modon wa alaikum be yimbe modon fon waso bi tagwallahi hulgo alla wa addibuhum neebe ato neebe har do tana go alla arta accebe non be do tan ta ko alla kan yete mana bu anfusakum wa alaikum ran ko man do wato umrugo hulgo alla قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد قال سمعت عبيد بن حنين يقول سمعت ابن عباس يقول أردت أن أسأل عمر عن المرأتين اللتين تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فمكثت سنة فلم أجد له موضعا حتى خرجت معه حاجا فلما كنا بزهران ذهب عمر لحاجتي فقال أدركني بالوضوء فأدركته بالإداوة فزعلت أسقب عليه ورأيت موديا فقلت يا أمير المؤمنين من المرأتان اللتان تظاهرتا قال ابن عباس فما أتممت كلامي حتى قال عائشة وحفصة ده حديث الإمام بخاري ودي سند سيهو زماكو حميدي وتوكي دو سيهو سيهو انماكوني ها وياري واتو ها صحابوزو واتو يتين دو حديث المنهر النبيزو ai kango wete wato Abdullah ibn Abbas ara asarul gariwato naha annabi jowato asarul mando Abdullah ibn Abbas en fillingol oi aratu ana asala Umar mi yidi wato mi moy ha mi jama Umar anil mar'ataini habarru bi dida Allah taini be anta zaharata wallo tirga la rasulillahi dunula Allah hadan andin Allah odoni di jumri ya do don yiri bo masalan ban ko sulado mako lawbe ballo tiri de do no be wada no harminira dum no dum metto mo en andi annabijo yidadu dum mettoto dum lawbe ballo tiri de ko sunata annabijo kanjo no rewbe man do dum be en ato mi yami sayna Umar banni e fama kastu mi jum yidi no ha mi yama mo banni o e fama kastu sana ato mi jodi de ndubu fu falam ajillahu mawdi an mihabanai wa to nokure jamdi amma do mihabanai nokure mihabanai moni nokure de bin perwidi tani ha mi jama mo banni do o e hatta harastu ma hu ha de mi hebi mi wurto di be ma ko hajjan ya ke ma ko kijjan o yan hijju falam ma kunna bi zahran de min lati an nokure wete zahran se zahaba Umar li hajati se na Umar go o selani haje ma ko فقال أدركني بالوضوء وأنا جكرا بنغرد بنيغو ودنام نغرد فأدركته بالإداوة ويمي توكيري مومي جكيري مو بكاكل كو ننغيرتك فزالت أسكب إليه واتون دي واري واتون مي ناتي مي دو رفنا مونديم هارو لوتا جودة ماكو سي ورأيت موضي أن جرتك مي نكوري دي دين دي من پروي ديني مي أمان مو
فقلت يا أمير المؤمنين من المرأتان اللتان تظاهرتا بما يا أمير المؤمنين بأن رأوا بديد واتو واتو تظاهر دو النبي زو ولو تربني ها هم دي ديكو متتا النبي زو بأن قال ابن عباس عبد الله ابن عباس فما أتممت كلامي متمناي بول لي أمني دي ديكو مدنا جانقو متمناي حتى قال هاوي عائشة وحفصة rew be majum do dum Aisha be Hafsa be do dido do kam be on wato wadi daga hurdo annabi babuna sarabuhu indallaka kunna ibadilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin musaihatin sayyibatin wa qara o babu do bo Imam Buhari o waddi ato tarjama magol be ayat rasarabu indallaga kunna ay padima wato jawmi ko toni o serion ato aki hakika jawmi ko toni o serion in an yubaddilahu azwaza jawmira o sanjana mo rewbe wobbe fere don man boko tafsira wiata ato be duddini kajal har annabijo on ato sayna umarande wolwi banize jawmira ko jippini wato aya dede ko fottanta ko sayna umarago woni ya sarabu hakika jawmi ko indallaga kunna to o serion ani ubaddilahu sanjana mazwajan rabb khairan urdu min kunna mod mana khairan min kunna urbe muslimatin dawtibe ajulbe dawtibe mu'minatin nuddi mana gondinbe qanitatin yankinibe taibatin wa tasabbitatobe arjawmirawo mudum abidatin rewobe jawmirawo mudum saimatin subumotobe andi ha aya mando na saimatin dani saihatin to sayati man tafsir manondo sai matin chumotodo sai batin wato maube rewbe artinobe tea wapkaran be jibe fu wato be meda teego fu wato yama do joni hakika jawmira wato jawmira wato ni o serion onon pitina o banido to serion yama jawmira o sanjana morobe sifaji mabbe wa ibanida nan diado arti sai batin rewbe annabi zo fat burna fado wato artube tea law baawdo no teede no sewa to mulmuina Aisha tan lati bikruujo motey hadisul qala haddathana amr ibn awni qala haddathana husaymun an humaydin an anas qala umar radiyallahu an istama'ani sa'un nabi sallallahu alayhi wa sallam fil ghayrati alayhi fa qultu lahunna asa rabbuhu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khayran min kun ay fa nazalat hadhihi al aya ويا حديث الامر من عين او امر من عون كان قالت شيخ امام البخاري وتكتني دو صحيح ماكو ها يوتي رواه حديث ها يوتي صابو حديث لنا كان يوتي عمر رضي الله عنه وهي استمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في الغيره عليه غير النبي زفو بكوتي دو واتو وانغينان كو مقاجا نادو فوب غانبي بانغيني كاجل ماسين دو ماكو law sayna umar gohi fa qultu lahunna miwibe asarabu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khayran min kunna ay hakika jawmigo jawmiko toni o serion onon be to serion jawmira watti tananmo ato rewbe buran be on kambe on o sifi wato muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa qara don o sifi be banni buran be rewbe be annabi zo te iman yo kande ni wattu go man wadai wattu se sardi man wadai masudu man bo wada kan de annabi zo wato o sereybe wato jomira wattu tinay mo wattu fere la fa nazalat haji al aya aya kaade do jippi foto ti bande de no sayna umara wima ngam dudum de sayna umara ke fere o wol wahala se jomira o jippina aya de bolle mako الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه قال الإمام البخاري رحمه الله سورة تبارك الذي بيده الملك أي التفاوت والاختلاف والتفاوت والتفوت واحد تميز تقطع مناكبها جوانبها تدعون وترؤون واحد
مثل تذكرون وتذكرون ويكبب يبربن بأزنيتهن. وقال مزاهد صافات بصد أزنيتهن ونفور الكفور. البخاري ودي سورة تبارك سورة تبارك الذي بيده الملك ما علمه ما قصت تبارك قصت الملك التفاوت التفاوت دو معنى من الاختلاف لورا. والتفاوت كلمة يوجد تفاوت بنيب والتفاوت يتفاوت فواحد معنى من قوتل فوات اللور المدد وتر المنو تميز هذا قاد تميز من الغيز تميز دو إيمان من تقطع هذا تيتين مناكبها فهم صوفي مناكبها دو مناكبها دو جوانبها بنجيزي واتو نقفور ما هو تدعونا ها قلم الدر آية من در سورة المن ورها ولي تدعونا تدعونا من دو بيتدعونا فواهد معنى من قوتي وتدعونا من قواتو قب آجتا قب قون آجتا قوما بو قون دبتتا هو مثل هو مثال من تذكرونا بيتذكرونا فمعنى من قوتي ويقبضنا هذا هو يقبضنا ما يمسكهن رو يقبضنا رو يبرمنا بأزنيتهن لذن واتبيا بلجماجي. وقال مجاهد مجاهد صافات كلمة صافات ومعنى من بصد أزنيتهن فبصد أزنيتهن واتبيا بئت بلجماجي. ونفور كلمة النفور معنى من هو الكفور ودا بلكي ودا كيف راكو هذا ودي تفسير من دو دو مفردات نون ودي حديث والكلارني هبا سورة والماجم وهي سورة نون والقلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قتادة حرد جد في أنفسهم. وقال ابن عباس يتخافتون ينتزون السرار والكلام الخفي. وقال ابن عباس إنا لضالون أضللنا مكان جنتنا. وقال غيره كالسريم كالصبح انصرم من الليل والليل انصرم من النهار وهو أيضا كل رملة انصرمت من موجم الرمل. والسريم أيضا المسروم مثل قتيل ومقتول. دعوه إمام بخاري وهي سورة النون والقلم سورة النون والقلم وهي بسم الله الرحمن الرحيم. وقال قتادة قتادة وهي حرد عند الرسول والمن ودي وغداو على حرد قادرين حرد دوي معنى من جد في أنفسهم واتو تئني بها كوي ما بدوان بين من بحقتا واتو حكتنو بنانة. وقال ابن عباس ابن عباس يتخافتون دو معنى من ينتزون السرار والكلام الخفية معنى بدون قندو تجا سري جهكو دا ما ببول بو چودي دا يمت يتخافتون المعنى من صوف دو تجا. وقال ابن عباس ابن عباس إنا لضالون هاتو ما تو إنا لضالون هذا ما نمن أو أضللنا مكان جنتنا ما نا من مجي هو إن مجي نكورة واتنجس ميدا. وقال غيره تنا ابن عباس بوي كسريم هكالمو الكسريم هذا أو كصبح إن سلم من الليل بن جمع واتو ورتي هر جم بن وصبح واتنجس من كدولا بتال واتو بيا بن تو هند صبح ورتك هر جم ولا كوني أما قسم ما بو سريم من دو بن واتو تاي نيبي أون والليل بن جمع وان إن سلم ورتك من النهار هر نلوم. وهو أيضا كل رملة إنصر مد من موزة من رملة نون سريم ردوية كالانجاراني واتو تاين دي هانجاراني دوني تاين جاراني فمار دي سن دي تاكيانجاراني دوني فو ويته واتو سريم. والسريم دو أيضا هافين وي المسروم واتو تجاري سريم دو واتو اسم فاعل من بني فتن بي اسم مفعول من واتو سريم دو أيضا بدوية دو مسروم بو واتو كالسريم بان جسما دو بان تو كتاما سمك واري كتاما بات. ومثل بني قتيل ومقتول قتيل ما براد ونن مقتول بو براد ونن يونن سريم من بو سريم بي مسروم فو واتو مانا من قوت. عباب أطل بعد ذلك زنيم. قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الله بن موسى عن إسرافيل عن أبي حسين عن أبي حسين عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما وتل بعد ذلك زنين. قال رجل من قريش له زنمة مثل زنمة الشاة
ata imam buhari wadi babol wadi zuzu a wadi tarjama man wi utullim ba'da zalika janimin ata utullim do ata dum sifa goddo on ata goddo man wi ban usutullim goddo nyaado ko goddo gomodo womma terdejo yora berdejo kanko yete utulli o ibada zalika ba o latake banni man do zanimin ata o dakkado non bo way ban jeldu o dakkado non nao aslizo wato yimbe majo وقال وي حدثنا محمود وتودي سند واتو حديث البو فدي به مودي بما كو محمود او توكيتني سند من ها وياري صحابو جو حديث المن عبد ابن عباس وي اتلم بعد ذلك زنيمين دو قال وي رجل من قريش دم غوركون مو قريشين كوين له زنمه مثل زنمه السات او دو ماري جلدو بان جلدي واتو جلي غوناندي ها مبالا ato zana mado ban ha nofru mbala be taabe sellitani law ngel jilwitini non o wi ka jote zana mado law wi ha do ato zana man on man kam dum don ha dande mudum o wi gorko man kanko on jawmirawo sifi banni o tolli mbado zalika janimin do haro dum goddo gomodo ato yora bernde do baawo don bo dakkado ha quraishin ko en man na o lenol quraishin ko en man no قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن معبد بن خالد قال سمعت عائشة بن وهب الخزاعي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ألا أخبركم بأهل الجنة كل ضعيف متضعف لو أقسم على الله لا بر ألا أخبركم بأهل النار كل أتل زواج مستكبر ato imam buhari waddi hadisul man be shehu zuma ko abu nu'aym kanko yeto shehu de imam buhari o tokkitini do sanadu shehu ma ko ha o yetti wato sahabo jo hadisul man wato kanko yete wato harisa tamnu wahabi o yo nani no laado allah sallallahu alaihi wasallam don wiya do wiya sahabo ma ko mi yeccata on na mi yeccata kon yimbe aljanna na wato sifanu goddo aljanna latoto o yi kullu da'ifin mutada'ifin o yi kullu da'ifin do o yi kala goddo wato jankintodo on hado yi da'ifin man do wato jankintodo ha hore mudum wato mo yakeji mudum ha duniya kam do lati lafudum kanjote da'if man wato mutaba'ifin wato mutaba'ifin bo wato goddo jawnado wato himbe jidun jawimo wato lata ke dum goddo uwido hande himbe o lataaki goddo bangudo masin nene wato ni on sifa wato dimbe aljanna annabi jo yecci bo kala goddo jankinido latido bo uwido nder himbe o lataaki goddo bangudo law ya la ukhbirukum me chata kon bi ahli nar himbe yite bona wato no sifa himbe yite bo wayi o kullu utullim kala goddo wato latido nyaado utullim do dum goddo umma terrejo yora berdejo wato nyaado kanjo yete utullim ya kullu utullin kala goddo wato nyaad yora berdejo zawajin on nyaado mustakbirin maunitido ni on o sifi wato no goddo yite bo wonata laari goddo aljanna ma goddo jankintodo o lataaki bangudo der himbeji yo goddo yite bo goddo wasalan wato yora berdejo nyaado maunitido on ni on annabi jo yecci be sifa goddo yite himbe yite be himbe aljanna awa babu yawma yuksafu ansab babu logo imam buhari wato tarjamni be aya juz'u aya wa yawma yuksafu ansagi qala hadathana adam qala hadathana laysu an khalid ibn yazid an sa'id ibn abi hilal an zaid ibn aslama an ata ibn yasar an abi sa'id radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqul yaksifu rabbuna ansagi فيسجد له كل مؤمن ومؤمنة ويبقى من كان يسجد في الدنيا رياء وسمعة فيذهب ليسجد فيعود زاره دبقا واحدا فاتيمان بوهاري ويوم يكسف عن ساق اتنيالو ماري دارغال اونو تنديني بانيدو نيالو ماري يكسف عن ساق اندود نيالو ماري اند تورا لاتي شات دوم حامود ماشين لا ودي حديثول شيخ جماكو ادم o tokkitini sanadu man ha o yari sahabojo hadisol wan meteɗo abu said al-hudri o wi abu said man o wi mi nani annabi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ɗon wiya yaksifu rabbuna an saagi o wi jawmirawo meɗen o huncan ha saagu maako yo saagu man ɗo ɗum sifa jawmirawo saagu man ɗo ɗum sifa jawmirawo
ngal yikkatake jawmirawo kom roodi jua baban terɗe ban jawari ban en mbiyata saguɗo to saguɗo ɗum sifa jawmirawo on wato nde ni jaati jawmirawo andaka deidei sifa mako bo andaka oñalomaare jawmirawo o huncata saagu maako fayajjudu lahu kullu muminin wa mumina o sujidanaw kala goɗɗo laatiɗo muminijo gorko be muminijo debbo fu law yabqa man kana yasjudu fi dunyari yaan wa sumatan wato ha nder ɗon lutta woɓɓe feere ɗon no ha duniya ɗo ɓeɗo sujida kam ɓeɗon juula kam amma ko watta ɓe juula man ɗo ɗum riya nonnon ngam riya ɓe mbatta ngam nana ngam ha yimɓe nana bo kamɓe ɗo ɓe yimɓe juuloɓe kanjum ɓe mbaɗananno ɗum ha duniya ɓen kam lutta fa yashabu liyasjuda on man ɗo o dilla o kanko bo ban o sujidan ban mumini en goo fa yaudu zaru woɗa bagan wahida nden ɓawo mako fu warta ɗum iyal gotal nonnoon wala no o turoro sam wato ni on wato ñalomare majum ɗo ɗum ñalomare wato satude masin ni annabijo sifani en wato ñalomare majum ɗo wato ko wangata aɗa jawmirawo yimɓe kala mumiijo fo sujidanamo o gorko o debbo fo o ban nafikijo bo o haya ha o sujida man ɗo sujidadgo man heɓatako wato ɓawo mako fo warta iyal gotal nonnoon o heɓata sujidgo man ɗo holli ɓi adama wato kala ibada mako watta fo se o laɓɓina kadi o anda gam allah tan o watta to ɗo waɗa ɗum ɗo to ɗum riya nasti ha toon seeɗa ni wato ɗum nafoytamo wallahu ala يريد فيها الرضا القاضية الموتة الأولى التي مكرها السمو في البلد من أحد أن يهاد الدين أحد يكون للجهل وللوعي وقال ابن عباس الوتيد نواق القلب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله سورة الحاقة بسم الله الرحمن الرحيم عيشة راضية يريد فيها الرضا القاضية الموتة الأولى التي متها لم أهي بعدها من أحد أنه حاجزين عهد يكون للجميع وللواحد إمام البخاري رحمه الله ودع كتاب التفسير مفردات كلمات جديد وفي اللي أرتنوا بمو در سورة والألحاقة كلمة والأنة إيشة الراضية أبو عبيدة تفسيرين قول wato ko wiyete Isa radiya nguure yerdiinde wato har aljanna nema aljanna o sifete to Abu Ubaida tafsir o wi yuridu ko muyata ko jomirawo muyata Allahu alam fiha ɗo nder aljanna arrida yerda aw malla bo fiha ɗo her nguure man arrida yerda guuru ɗo her aljanna yerdoto ko jomirawo hokki ɗum ton alqadiya kalima alqadiya ɗon no nder surawol man o wiyani ko o nufata alayta kanat alqadiya ɗo o wi wato almautata alula waade artude nde o mayino her duya ɗo ummugal wala le kefeero yelata kay o wi alula waade arandere allah fi nden muttu hande mayimi ɗum lam uhiya mi yeɗinakano le bada ɓawo mare sakko wato o ƴame ko huwino min ahadin an hajizin wato wala goto faddowo jomirawo holli qur'anu her mum ɓiwi wala no goɗɗo waylitora nde ha o yecci annabijo to ɗum kam wefer ɓe fewata kadi wiya annabijo wiyata qur'an kanjum jawmirawo wi to kanko wiyata wala faddoɓe mo wala faddoɓe mo er yangada am ma wato min ahadin goto fu wala anhu hajizina hendoɓe wato faddoɓe an ho accinamo wato ande haɗanamo yangada ko waddani ɗo hala ahadun o tafsirta وفي أحد أنه يكون للجميع وللواحد كلمة الأحد وأن المفرد بجمعهم يكون يبين أنهم حاجزين ولجمع لو أحد وأن الجمع بمفرده
وقال ابن عباس عبد الله بن عباس تفسيري واتو كلمة والغنغول ها واتو لقطانا من الوطين دو الوطين دو في نياد القلبي دادو الجنغول دو برنة دادو الجنغول برنة بلانو هر برنة بلير مورون بيتي وطين ني ابن عباس تفسيري قال ابن عباس أيضا ابن عباس بي طغى حالا ما طغى الماء عند الصورة والمن وفي كسرة واتو حالا قصة النبي نوح بيهم بمورو لكن إلم طوفان وارانو تقالو دم دوري ويقال دو بيها عربية بالطاغية لونه كلمة والأندر القرآن واتو أهلكناه بالطاغية قد يودد مستدرادا بالطاغية لو أتو أندر بس يو هارو لو ابن حجر يوم فتح الباري شرح دفتر البخاري وفي ضمير مرجع مرجع تنقى ضمير مؤنث دو شكل واتوها وفي لا وي تقر على الخزان وفي كديدون واتو دون قصة عادين كوين كساكلاين اما عند لاتك واتو دون قصة واتو عند حال كرابه هل كراب بيواتو عند صحيحة كم صحيحة كولا خزان كان جو بيو شكل مو واتو آية من هاها وسمود سمود عندو ألا هل كريدون بسوت جبريل ما تدوم عادين كوين عندو ولو انتينو تون كم دون كم هندو بيته تنغط دو بيتاك دو بيتاك دو فدو بيتو خزان دو رينو اما صحيحة جبريل وبيته من عطات اون ndeno ato dum yedi liritema allahu ala o yitema atadun lillahi alkamal den o sotiri o tiya dogat danga do ato dum eta bo e atatu adosi o bi ala alkhazan doreno ko deno kama tangal ma wala qaumi nuhin banandiya wa ato ande dudirro de ti ala qaumi nuhin do himbe annabi nuh anus khaje godde bani had godde fere bo do windi wala gairu min gislini wa wonna سورة سأل سائل سورة والسأل سائل الفصيلة كلمة الفصيلة لن ندر سورة والمن وفي الفصيلة لو أنا كان بيئة لنيون لنيون وو أتوكو نفت بي فصيلة ونقل بداغو نتلو عرب أنه سندين دي ركوجة أتلو فصيلة قبيلة أمائر شاعر واتوبني الفصيلة لو أصغر آبائه القربة ما ماكو ان بوربه بدا بوبيتي فصيله الهي ينتمي من انتما فاده واتو عند مذكور فاده بولوا دون لينشي تان دو فلينشي تو هرمودو واتو باندي كو ان بوربه بدا بوبيتي فصيله دين باو دون واتو قبيله بو وارو يا كدي عفول فول دي كبال لينول تان بيته gambe dum don be do daraja to ni be heddi be wi e ni to beddi e yeso wi e ni bana fasila qabila fakhaz man ko nandi be wato ashair ya adama juude mudum kosde mudum be sebatoji mudum ko heddi wato sera bandu bi adama terde mu huwiyete shawa ni farra'u tafsiri kalimo wato shawa وفي اليدان والرجلان والأطراف لن يوفد جلدة الرأس لر الهور لر الواتد الهور وبيت الشواء يقال لها دوي لر من شواء مفرد من شواء اسم جنس وفي وما كان غير مقتل اكل لاتي هرتنا واتو ورد دفو ato jondere to waɗi no kuure wonde feere ka ɗum mbaran ɓi adama nden wato to lattake har ɗum woni man ɗo na ɗum no kuure wato nde ɓi adama tammante wargo fu wiyete shawa kanju o wiwa ma kana gayra maktali e ko laati tanar wardude fa huwa shawa izin kalimal izin ɗon no nder maago o wiya al izuna al hilaqu harɓe wal jama'at e mowɓe وواحدها مفرد عزة آتو مفرد ونبوت مليتين ني سورة والسالة بو حقي سورة نوح سورة إنا أرسلنا أطوارا أنه در سورة والمن
dum jam'u mufrad won wi'ata tawran kaza wa tawran kaza ndego ni ku wi'ata tawru had yake goni jomirawo seni do tagi bi adama atwaran wa qad khalaqakum atwara bi adama artilati mani oloriyo sanji o warti iyam oloriyo sanji o warti husre oloriyo sanji o warti bi adama geto yo danyama o pangel mawni o sukalel seeda o warti o derkejo cambiddo o warti o tampudo o warti o nayejo wato tampudum o wawata ko ɗume ɗum wiyete wato Allah sini o tagri ɓi adama o towaran yakeji feere feere yake goni o woni yuqalu ɗo wiye ada tawrahu ha arabiya wayne saliti daraja mum ay qadrahu o saltini ndede no daraja ma ko foti ɗum wiye noon ha arabiya tawra wal kubbar ɗon no nder surawol man wa makaru makaran kubbara kubbar ɗo o yiɗi yeccugo o wi ashaddu min alkibar ha arabiya kangol ɓuri fasaha diinta kibar to ɓe turigol ɓe siddi banni ɗo ɗum won mubalaka wato fewje ma pindije masin ɓe mbaɗi hiila wato dabare torrugo ɓi adama dabare satunde masin kayre wiyete wato dabare satunde o waɗi ɗum ɗo kubbaran ɗo ɓuri wato balanga diinta to wino kibar o wiwa kadalika no ar bolle arab en jummal goɗɗo boɗɗo masin garniɗo e wiya rajulum jummal o goto bo na ɗum jamu goɗɗo garniɗo masin to ɓe mbi jummal ɗo wato o boɗɗo masin wa jamil li anna ha wato gam kanjum kalsiga man asaddu ɓuri satugo mubalaga balaga her arabiya wa kadalika nonnoon kubbar ɗon bo eɗo wiya ɗum alkabir har mawɗo nonnoon kubbar wayi ha kabir mawɗo masin wa kubaran ɓe siddatagol boɗo wara ha arabiya aidan bi takfif wal arabu arab en taɓulu ɗo wiya rajulun hussan wa jummal wa hasan ɓeɗo wiya banni goɗɗo boɗɗo garniɗo ɓe mbiya ɗum hussan ko jummal ɓeɗo wiya hasan bo ɗumngol siddata wa jumal ɓeɗo mbiya mukhaffafu ngol siddata kangol fu dayyar kalimawol dayyar ɗon no haragare surawol inna arsalna o wingol hosama min dawrin daga kalimawol arabiya dawr walakinnahu se kay wasnu magol bo fayaal dayyar o min addawaran daga tarago bana umar jangiri gira asaza umar jangiri wato gira asaza ha ayatul kursi ha bakara bahu la ilaha illa huwa alhayu alqayyam adede gayyum ɗo jangiri qayyam gira asaza ba tafsiru goɗɗo jangirta alqurani ɓe gira a celka ha julde nde sahatako ɗum gira umar ɗo bana tafsiru aya man on umar jangiri alhayu alqayyam ko wi bana man ɗo gam dayyar ɗo etodi ɓe qayyam wa hiya min ɓumtu ngol hosama daga ɓumtu wa qala gayru tanama ko wi dayyar ɗo o wi dayyar ɗo wato manawan ahadan goto wato Allah sene o ta acca goto annabi nuhu nde waɗno do'a o joddi wo yimɓe man duuɓi ɗuɗɗi masin Allah yetti hen duuɓi ujunere ko duuti duuɓi sappo e joyyi oɗo yoniraɓe her dina ɓe cali ɓeɗo jancamo ɓeɗo piyamo ɓeɗo kuɗa nden kadi wawa ɗon Allah andinimo wato yimɓe mako ɗo ɓe nuɗɗinta se nuɗɗinnoɓe ei ɗum kadi o waɗi do'a Allah halka ɓiɓe adama gonɓe dow leddi fuu tagle fuu Allah halkiriɓe ɓe ndiyam kanjum ar o do'oto ɗo o wita Allah lutta heferɓe kako goto da yaran ɗo ahadan tabaran halakan manahu halakuwe ibnu abbas wi midraran kalimawol man ɗon toon ɗon nder surawol inna arsalna ha o tindinannoɓe to ɓe nuɗɗini Allah faɗɗita tan ɓe wato moƴƴe man ɗo tomnana ɓe yiyele barkanteje ɓendinanaɓe ɓe keɓa hayruji duya e dina fuu o wiyat ba u badu wa badan iyele tokkotirɗe wato hande yoga muɗum ɗo tokki yoga ase holli hen ɗowtango allah seniɗo baraja man wato waran her duya fuu to wi adama ɗowtani Allah tuubi wato hande Allah moƴƴanan ɗum her duniya fuu wa ɓaran azamatan wato hande ɗo bo ɗum ko waɗi ɓe teddinta jamirawo wino malakum la tarjuna lillahi wa qara azama mawningo babun waddan wala suwa'an wala yaqusa wa yauq ɗon bo ɗum inde labbi wato lawru wiyetendu waddan wiyetendu suwa'an wiyetendu yaqus wiyetendu yauq ɗum ɗo nder surawol inna arsalna man inde labbi majum
asliman dum yimbe salihi en yimbe rewobe Allah wodinbe katammi wargo er hadise won man de be mayi sheidan wadi dabare yecci yimbe wi be mbada fotoji mabbe maha heba be siftoro Allah be maha basuraji yimbe man be joddina arben man jodan no rewa Allah mo wari yifu diwtora rewa Allah tuba ni sheidan yoyiri be mahi non jodi jodi ha be de'i kambe bikoyji mabbe dum jodi dum jodi sedan wahani be wibe do ro labbi di on yata wa to suraji do kanjun dewetedi mon wala goddum fere den be rewi labbi go qala haddathana ibrahim ibn musa qala akhbarna hisham an ibn juraid wa qala ata an ibn abbas radiyallahu anhuma wa sarat al awsan allati kanat fi qaum nuuh fi al arab ba'd wa bila bilatino di hayim be annabi nuuh her zaman annabi nuuh alayhi salam labbi man wato kanji man mal inde maji e gertir jaman arab en bawo do o wi waro arab en mahi lawru e inni du wad ha gira afere wawo do tura wud wato lawru wato ande be inni du lawru wad lawru man do dulatani bani kalb lewol arab en wodi biete wato bibbe bosaji ko bibbe dawadi bani kalb arab en wadata indeji non yake jahiliya wato bani kalbi don wato do rewa lawru wetendu wad hanu kurendu woni bo ha dawmatal jangdal dawmatul jangdal bo ngakere wato ande ko hedata sham woyla jaziratul arab oywa wa amma suwa'u lawru mabbe wetendu suwa'u kambe arabain kayru bani huzaili orre watandu kambe bo atal be hedata jiha taif kana li huzaili wa amma yaghus lawru wetendu yaghus kayru fa kana li murad odan lewol arabain wetengol murad summa libani ngutaifin hoti ndu egani ndu hotani bani ngunafi ngutaifin fu do rewandu ha to dum heedi kan ju bo o wadul juruf anu kure vete juruf inda saba awadi saba jiha yamani wa amma yauq amma lawru wese ne yauq arab en mahi wadi non fa kana al kayru bo lawru mallatan li hamdan bani hamdan dum lewul arab en wa amma nasrun lawru nasru bo kana latan li himyar lewul himyar li ali dil kula dil kala wato ande arab en lecitatebe ha lengol dil kala yo do kapat dum le jiha yaman labbidi do di arti yo no diga jamanu ji arab en yedi tin di mahidum be don dewa den kanju o wi do asma'u rijalin asliman dum inde worbe salihin himbe do tani be allah on wiete waddu be suwa'u be ato hande uq be nas be do dum inde himbe wodilbe min do mi nuhi nimbe annabi nuh alayhi salam falamma halakunde be mayi aw hal aw ha shaytanu ila qawmihim sai shaydan wadi wahayu mudum ha awliyaa shaytan ngam yimbe do tani be shaydan do be maran hatif be boldan be shaydan sa'igo der do ngol to shaydan ko man timmi so sai be latu shaydanu rajim bo fere ya gazatan fu shaydan wolona hatif goddo fere kanju shaydan wahayani be wa ifade yimbe mudum anin sibu ila majalisihim sedan go wiata to tigge labbi wato tigge wade wato suraji ha jodorle be do yimbe salihi en do allati kanu yajlisuna ansaban wato ande an mallisaji mabbe de be lattino be don non joda har mudum on bada ansaban suraji on maha fotoji on nandina ba mabbe o samuha on inna dibo bi asma'i be inde mabbe to on badi non do siftoran allande on yibe fu ni sedan joni yoyridi be fa faalu be mbadi non be surdini be mahi wato wodi himbe waawbe wadgo fotoji to be yi goddo ni be desinan be maha to ayini ba kanko be mahi be mahi fa faalu be mbadi non falam tu'bar hatta iza halaka yo ulaik be labbi go rewaka yake man kam be mbadi wato ande tamasil ji do hey be ngi atan yake man be dewai be na be kesum man be dewai hawa to mahuno be kam majji taw mai ne mahuno be mai wa tanassakha alilmu ubidat andal sharia yake majum yejjita ko ne yejjita jangobe ngal famditi dabito e ngal famditi be pala ngal ha warti be majjube yowa yake den kadi fa to ande gonga majji ne den yake man on be dewi wa to labbi go ngartir dum kanji din sedan do wiata kanji win dewete do mabbe ko kadi wi adama rento saru sena Allah ren alhamdulillah